E innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. Yo Allah juulu e koohoowo men Muhammad, o juula e koreeji makko e wondiiɓe makko e hisnam. Yetteede nde woodani ko Allah joom binnde o. Julde e kisal yo ngon e koohoowo men Muhammad, timminɗo annabaaɓe, almaami nelaaɓe. Adii fof ko ene waɗɗo kellifaaɗo, ko sellinde limanaagal makko. Refti heen ko anndude ko o moƴƴinira farilla toɗɗiiɗo mo, ko wayno ñaawooje juulde e laaɓal e koorka. Ene waɗɗii mo kan kellifaaɗo o reenondirde e keeri Allah. O daroo e yamiroore Allah e harre Allah, maanaa o haaɗa e ko Allah yamiri mo e ko Allah haɗi mo. O tuubana Allah, senaade woodanii ɗum ko adii nde Allah tikkanta mo. Sarɗiyeeji tuubuya noon ko nimsude e ko ɓoccitii ɗum, e anniyaade wonta ruttaade e bakkaat kaaddi nguurndam mum, e woppude goofol ngol ɗoon e ɗoon, so tawii kay omo wonnoo e maggol. Daganaaki mo lelkinaade e tuububuya. Daganaaki mo kadi wiyde haa Allah feewna kam. Ngati ɗuum jeyaa ko e maale malkise, e maale wemmbeede, e maale norsiteede jiiɗe ɓernde. Ene waɗɗoo mo kan kellifaaɗo o reende ɗemngal makko e kala konnguɗi bonɗi, e haala mbonka, e goondooje cergal, e gufde juulɗo, e hoynude juulɗo, e yennude juulɗo, e hulɓinde juulɗo ko aldaa e haqqe sariya. Ene waɗɗoo mo haa jooni reende gite makko e ndaarde e ko harmi. Daganaaki mo ndaarde juulɗo ndaarande loroore ɗum, so wonaa taw oon ko faasiqe. Faasiqe kam ene waɗɗii hiiɗaade ɗum. Ene waɗɗii mo haa jooni reende denndaangal terɗe makko fodde no o waawri. E so omo yiɗi, o yiɗira Allah, o añira Allah, o welira e Allah, o tikkira Allah. O yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni. Ene harmi e makko fenaande, e ñoore, e mboɗikaagu, e mawnikinaare, e haawtaare, e yeengo, e nannanti, e haasidaagal, e ngañgu, e yiyde won mo ɓuri, e ñiŋde tawaaɗo, e ñiŋde mo tawaaka, e fijindaaru, e jalkitde, e jinde, e ndaarde debbo janano, e dakmitoraade haala muuɗum, e ñaamde jawɗeele janane taw joomum en mbelaaka, e ñaamirde tefoore walla diine. Ene harmi e makko leeltinde juulde haa waktu mum ɓenna. Daganaaki mo kadi wondinaade faasiqe walla jooɗdaade e mum so wonaa taw alaa ko o waawi heen. Woto neɗɗo yiiloro weluya tagaaɓe e ko ene tikkina Allah, tagɗo o. Allah wiyi, senaade woodanii ɗum, ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude e welneede mo, so tawii kay ko ɓe juulɓe. Ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude nde e mbelnanta ɗum, so tawii kay ko ɓe gooŋɗuɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiyi, ɗoftaare alanaa tagaaɗo e nder goofol tagɗo o. Daganaaki kellifaaɗo o waɗde hay huunde so wonaa o anndu hol ñaawoore Allah e nden ɗon huunde, haa o naamndoo annduɓe. O ñemtina heen abbiiɓe sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ngannduɗaa kañum en tinndinta ko e ɗoftaade Allah, ɓe ndeentina abbaade seyɗaan. Woto o welane hoore makko ko fellisaaɓe mbelana koye mum ko. Fellisaaɓe woni ɓe ngannduɗaa nguurnameeji mum en njehi e meere e ko wonaa e ɗoftaare Allah, Allah toowɗo o. E ndaw ko pertata en, e ndaw ko ɓooyata woyde ñande darnga en. Eɗen ñaagoo Allah nde Allah hawrdinta en e abbaade sunna annabi men, tefanoowo en koohoowo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo binndol boɗewol, binndagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. So a ñoƴƴii a gaynii, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, njeeɓa no mbelɗa-ɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.